Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, jam Allah e kisal, ɓamtaare, udditaare e yaajeende yo wone gooto e men kala. To waawi wonde e no waawi wonirde, ma ko min, ko émission mo nganndanɗaa hoore ma e kala sahaa enen keewi fiide ɗum ɗo e oɗo télévision biyeteeɗo Piindi TV. E kala sahaa nde ngarɗen, ma en ngaddu koɗo mo nganndanɗaa hoore ma ummotooke e commune, taw tigi jeyaake e commune, ko acteur de développement e nder on ɗon commune. Hannde noon ken yiliiɓe commune mbo Njum. Oɗo commune mo Njum mo nganndanɗaa hoore ma, fa tabarakallah machallah, banndiraaɓe fof, hay so tawi a anndaa commune mo Njum, e nder nanal tan, o fuɗɗiima heewde noppi yimɓe ɓe, holɗo commune Njum fotata waawde heedde e nder duundu Baaba Adama o. Hade nden, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mi hokkat mon musidɗo men tedduɗo mo ngannduɗaa hoore ma ko kañum tigi woni invité men du jour hannde e oɗo émission biyeteeɗo Ma Commune. On gorko o wiyetee ko Nawel Thiam, ma en ndokku mbo konngol tigi rigi, o salmindira e banndiraaɓe ɓe, mais également o artan men e ngannduɗaa hoore ma tigi rigi pour mbaawen anndude holɗo commune Njum heedi e nder duundu Baaba Adama o. Nawel, bisimilla ma. Allah jaaraama, a jaaraama Ceerno Abbas. Ko adii fof, eɗen mbiya assalamu aleykum banndiraaɓe men yeeɓiyankooɓe Piindi TV. Eɗen njetti Allah no feewi, eɗen njetta jinnaaɓe ɓe, sababu hokkude men fartaŋŋe haa mbaawen hawrude e oɗo émission, waawde huccitde banndiraaɓe ɓe, yewtidde banndiraaɓe ɓe, ɗum ko yettere Allah no feewi. Donc, eɗen mbiya en calmini banndiraaɓe département de Podor kala no potirno, en calmini commune Njum no fotirno fof, parce que hannde ko toon woni fief men, ko toon woni fofof men. Enen hannde en ngalaa so wonaa commune mo Njum. Donc, so min ngarii ɗo hannde, ko fierté mawɗo e wonande amen no feewi, no feewi. Ko noon tigi, monsieur Nawel Thiam, so tawi neɗɗo yiɗi anndude commune Njum, holto heedi e nder duundu Baaba Adama o? Parce que won yeeɓooɓe hannde Ma Commune taw nganndaa ɗo commune Njum heedi. Commune Njum woni ko e nder région de Saint-Louis, au nord du pays. Donc, woni ko bannge funnaange meɗen, woni ko e département de Podor. Commune de Njum woni ko e nder arrondissement mo Gamadji Saré. Commune mo Njum sari ɗum walla taari ɗum ko Gamadji Saré, taari ɗum ko Doɗel, taari ɗum ko arrondissement o kala. Donc, commune Njum ko carrefour. Sa ummiima jeeri, aɗa waawi yortaade Njum, ngummoɗaa Linguère, njortoɗaa Njum. Sa ummiima Mauritanie, aɗa waawi yortaade Njum. Sa ummiriima bannge Matam kadi, aɗa waawi yortoraade Njum. Njum ko carrefour. Donc, ko ɓeɗo, oɗo région tambi commune mo Njum, woni mo Saint-Louis, département o ko Podor, arrondissement o mo Gamadji Saré. Ko noon tigi, so tawi mi faami, Njum ko carrefour. No mbiɗa ni, kala bannge mo iruɗa, so tawi aɗa ari tan, aɗa waawi naatde e Njum. Njum hannde ko commune. Mande Njum woni commune? Njum waɗa commune ko gila 1990. 1990. 90, Njum waɗa commune. Donc, premier maire mo commune mo Njum ko honorable Bocar Seck wiyetee. Bocar Seck. Ko jinnaaɗo, ko baabi amen. Kono hade men arde ɗon, commune Njum holko wonno? Est-ce que wonino communauté rurale walla ko mbiɗa, mi annda, mission rurale? Holno? Eyyi, ko e comité rural wonno. Comme no comité rural uji fof wonno. Ko e comité rural mo arrondissement mo Gamadji Saré wonno. Donc, hakkadi nde commune aji hankadi peccete, Njum ne jeeya e commune aji gadiiɗi waɗeede commune e nder Sénégal. Mi wiyaani e nder département Podor, mais e nder Sénégal. Gila 1990 waɗa. 90 e jooni, mbeɗa sikki ko duuɓi tigi. Voilà, donc, ko gila nden waɗa commune. Eyyi. Wonno ko e comité rural, comme no comité rural uji keddiiɗi ɗi ni. Ok, so mi faami, Nawel, gooto e jinnaaɓe ma meeɗi ardaade e ɗin ɗon commission walla taw ko mission ngaji ɗum ɗo. Holno jinnaaɗo gorko wiyetee noon? Eyyi, jinnaaɗo am gorko wiyetee ko El Hadj Bassirou Lamba Thiam. Donc, kanko koye comité, koye mission rurale uji o wonno. Animation rurale wiyeteno nden. Animation rurale. Donc, o woni heen plus de 35 ans. Donc, haa o ƴetti heen retraite. Donc, heen o wonno, o waɗi servir e nder Guiya, o waɗi servir e nder Njum, o waɗi servir e nder Matam, Wourossogui, un peu partout e nder région ngaji ɗi o waɗi ɗum servir. Donc, o waɗi heen nete ko waawi. Donc, to min ndewi ɗo, koye koyɗe jinnaaɓe ɓe tan woni ɗo. Machallah, ke koyɗe jinnaaɗo wona. Hannde enen e nder Njum, nder mbundu Njum, a wi Njum waɗa créé ko 1990. Aɗa haalatno maire uji ɓe ngannduɗaa ma ko kañum en ngardino wonde maire uji heen. Mbele aɗa waawi jokkidde? Exactement. Wonno premier maire mo commune mo Njum, ko jinnaaɗo amen wiyeteno ko Bocar Seck. Kanko wonno premier questeur à l'Assemblée nationale, gila e temps socialiste. Bocar Seck wiyeteno, yo Allah yurmo yaafo mo. Donc ko jinnaaɗo amen, ko baabi amen. Ko koddigal, ko fof ko yooɗi woni ɗoon hakkunde amen. Machallah. Donc, ko Bocar Seck wiyetenoo. Donc, rewno e Bocar Seck, ko mawni amen, kaawi amen, wiyetee kadi ko Habibou Daat. Fof ko enɗam kadi woni ɗoon. Habib Daat aussi, ko temps PS. Habib Daat kadi ko temps PS. Ok. Ari haa e temps PDS, Habib Daat ne woni maire. Parce que kanko tan dañi wonde ɗoon fodde mandaaji tati e nder commune mo Njum. Ok. Kanko Habib Daat. Habib Daat. Ko mo yehi haa o oppani hoore makko, nde hankadi Kane Diallo en mbaawi naatde. Eyi. Kane Diallo ko kañum ne aussi dañiino fartaŋŋe wonde toon. Eyi, Kane Diallo wonno troisième maire mo commune mo Njum. Donc après Kane Diallo waɗi ko mandat gooto. Ɗo paari nde Cheikh Oumar Anne woni hannde actuellement maire. Kañum ne waɗi ɗoon mandat, o woni mandat mum ɗiɗaɓo e dernier mum mandat. I, pourquoi? Hol pawɗa ɗum? Eyi, goo, kanko wi noon, d'accord, ɗiɗi, hannde mawngu ari, fof ari, il faut hankadi wonto tolnotoɗa, ay troisième mandat hankadi koko natti e leydi ndi. Ok, très bien. Troisième mandat kam koko iwi e leydi ndi haa laaɓi cer. Mbeɗa jogii njorto moƴƴo, aan oɗo, en tout cas, aɗa foti wonde jeyeede walla jeyeede tigi rigi e fotooɓe wonde candidat. Kono ngaren e ko ngannduɗaa hoore ma, ɓee ɗo ɓe ngannduɗaa hoore ma a limtiiɓe, kamɓe kala ɓe ndewi e commune Njum. Mbele aɗa waawi, to bannge comme par exemple hannde santé, aɗa sikki hannde caɗeele santé koko iwi haa laaɓi cer, parce que ko ɗum tolno e trois maires ndewi ɗoon walla quatrième, le quatrième maire. Donc est-ce que caɗeele santé wiyetee cellal kam iwi e nder Njum haa laaɓi, walla hannde ene, haa hannde caɗeele nan toon? Eyi, problème santé kam o waawaa iwde e nder Njum. Parce que problème santé on natti wona ni e Njum, ko au niveau national. Parce que hannde problème santé Sénégal fof no fotirno, eɗen nganndi problème santé ko caɗeele mawɗe. Parce que hannde gooto men so ñawi, yiɗa hay safraade Sénégal, yiɗi ko yaade caggal leydi, parce que ko caɗeele. Eɗen njogii yimɓe mum, eɗen njogii dariiɓe, kono en ngalaa matériel mum. E kadi problème santé ko problème suivi. E kadi problème santé mo mairie mo Njum, par exemple, hôpital mo Njum, wona hôpital mo Njum, ko hôpital départemental. Donc ko département, commission, ko conseil départemental, kañum tiimi e commune, hôpital mo Njum o. Mais to bannge comme par exemple cuuɗi cafrirɗi wayno poste santé en, enen toon. Exactement. Kam ko mairie tiimi, mairie tiimi ɗum. Hay est-ce que vraiment aɗa waɗi sentir kani population watta souffrir e hay oɗo sahaa mo gonaɗo quoi? Problème o ko problème mawɗo no feewi. Parce que hannde hay sa yehi poste de santé mo Njum o, sa yettiima toon, a waɗa sentir tigi ko caɗeele nen toon. Parce que wonɓe toon ko doofalɓe, ɓe mballaaka kadi. Aɗa anndi, maanaam gollooɓe ndokkaaka fodde. Ndokkaaka fodde mumen. Parce que so tottanooma kaɓirɗe moƴƴe, ndokkaama njoɓdi timmundi tan, tan hankadi caɗeele ɗe ma ustu. Wadde so mi faami, commune o hay subvention ngaji waɗa ɗi, donc est-ce que ene ara kono ene tarde walla e holɗe caɗeele ɗi? Subvention o yaaraani hono noon. Malgré noon, hannde e nder commune Njum, ne jeyaa e nder 22 communes gonɗi e département Podor, commune Njum tan jeyata tant que verseyani trésor mo Podor, pour mairie ji keddiɗi ɗi, emploi ji keddiɗi gonɗi e nder mairie ji njoɓe ko problème. Parce que Njum tan jogii recherche mo ngannduɗaa hoore ma ko addan dañata ngartam e nder recherche uji mumen, ko Njum tan dañi ɗum e nder département o. Ok, ko Njum tan dañi ɗum. Donc on santé, problème santé no woodi, kono noon haa hannde ene manque réglude. To bannge éducation, jaŋde, hannde en njii Njum no jogii école primaire, no jogii école aji maternelle, no jogii collège, no jogii lycée. Mbele on fannu aussi, est-ce que yimɓe no mbaɗa sentir commune? Parce que ma commune ari tan ko laɓɓinde e ƴeewde hol caɗeele gonɗe toon, walla ni hol ngartameeje gonɗe toon? Eyi, ɗum men ngartoy heen. Min ni, sinno ko sagam ni, Pindi TV waɗe déplacé, un bon moment ma ngaroy heen, so Allah jaɓi, nawe haa to Njum to. Parce que holle éducation no yarata ni e nder commune o, ne waɗi caɗeele no feewi. C'est-à-dire que hannde, jaŋde sukaaɓe ɓe ene ŋakki. A yiyat cukalel yaha haa, mi wiyaani ni CM2, mais a yiyat cukalel yaha haa terminal, walla wona étudiant, waawaa ni hay haalde français moƴƴo. Donc éducation ko niveau jaŋde nde ene manque no feewi. Parce que jaŋde nde, jannginooɓe toon ene manque no feewi, no feewi, no feewi. Sa yii ni hay comportement ji maɓɓe ni, a yii a faama tigi huunde yaraani foti yarude ni. Eyi, ne manque noon, ne manque no feewi. Il faut ko État Sénégal, il faut ko autorité ji ɗi ndaro heen no feewi, haa huunde nde wurtine. Parce que hannde hay cukalel, hay responsable gooto yiɗaa ɓinngel mum janngoy public, parce que no yiirata ni public o. E hannde fotno wonde kala gooto e men, sukaaɓe mum fof ngone e école aji public. Comme ça aussi, mais rôle mairie o nan heen. Mi wiyaani noon lycée et collège, parce que lycée et collège ko ɗum compétence conseil départemental. Mais au niveau des écoles primaires, Mais mairie en jogii heen responsabilité mawɗo. Est-ce que kamɓe au niveau de la mairie de Djoum eɓe ndokkira responsabilité haa timmi? Parce que min, en 2014 haa 2017, no haa 2022, min ngonnoomi ko conseil municipal e nder mairie mo Djoum. Donc, à chaque fois, minen kam, avec le maire actuel, yahata ni dans les écoles pour ƴeewde caɗeele. Ah bon? Non. Min de wonaa ko nganndu-moo-mi ko, walla wonaa ko fuɗɗii ko jooni. Yahde e nder mairie, yahde e nder les écoles, mi meeɗaa ɗum yiide. Le premier adjoint au maire kam, mi yiɗi sahaa e sahaa ne waɗa ɗum. Mais kanko le maire, o meeɗaa waɗde ɗum. Ko temps makko hon ko rokkaani mo, walla ko waasde mo nde humpitaade ɗum, walla ko waasde waɗde considéré, parce que jaŋde sa welsindii ɗum firti aɗa welsindoo ɓamtaare nokku ma. Aɗa anndi ɗum addata ɗum, à chaque fois min mi ɓooyi ɗum haalde, addata ɗum fof ko waɗde cumul. Cumul de poste. Heureusement pour nous, avec, de passage, eɗen njetta heen laamu kesu ngu ɗo, parce que ittude cumulaaji ɗi ene moƴƴi no feewi. Parce que tardintu commune aji ɗi fof, ko ngona maire, ngona ministre, ngona maire, ngona directeur général. Parce que a waawata toppitaade. Ene waɗi maire uji quand même taw ko ministre uji kañum en ngacca hakkillaaji men e commune aji men, walla ko jogaade nde ministère bon mawɗo ɗum tahat ma waasde ɗumen. Te surtout kanko Cheikh Oumar Anne, bon, je le salue au passage, kanko woni ɗo ministre de l'éducation nationale. On kay foti han jaŋde, foti han ŋakkude toon e Mais so rewi laawol, mais haɗa anndi huunde kala ko njiiɗa ko équipe foti wonde. So a jogiima mairie, a alaa équipe, a yahataa. So woni fof tan koye ma, ko aan waɗata décidé, fof tan koye aan, ma on ko ŋakki. Neɗɗo gooto timmuɗo ko Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Ko faute maire uji ɗi fof. Tous les maires, faute maɓɓe grawoniiji woni, comme par exemple, ɓe njaɓata ittude, feccude responsabilité maɓɓe. Exactement. E équipe mairie o. Te alors que équipe mairie o ko kañum foti waawde jogo ɗo ɗum. Ɗum woni problème. Hay so tawi noon ka maire résident ka jooɗi, tawi tan a jaɓaani feccude pouvoir ma o e wonɓe ɗon, ma heew ko yahaani. Parce que so huunde fof wiyaama e wonde ko mbel ngara, donc waawata yahde. Nawel, to bannge ndiyam, en mbaawaa haalde nguurndam neɗɗo taw ndiyam alaa. Est-ce que, parce que en njii Sénégal hannde ŋakkere ndiyam no wayi heewde ɗo, surtout ndiyam ngannduɗaa ma ummaade robinaaji, hokkude yimɓe mbaawa yarde ne e geɗe mbaɗe noon. Est-ce que Djoum quand même tiimike maayo en e geɗe mbaɗe noon, est-ce que Djoum alaa problème ndiyam? Djoum, problème ndiyam kam eɗen njetta Allah no feewi. Parce que Djoum kam tiimi ko e maayo. Minen kam hay galleeji amen fof ngoni ko e maayo ni. Donc, Djoum ne jogii maayo, Djoum ne jogii boyli, ne jogii robinaaji, min ngalaa problème ndiyam. Soko Allah. Ndiyam kam, Djoum kam, ndiyam kam, heure mo ngarɗa fof aɗa heɓa ndiyam. Ndiyam kam, pression kam ko normal. Et puis ko ndiyam mbelɗam, moƴƴam woni toon. Ɗum ko mairie o golli ɗum walla ko? Non, ko État Sénégal golli ɗum. Sénégal golli ɗum. Mairie o kam, gile mairie o, soko Allah tawi tan keɗen kaalda goonga. Caɗeele nen toon haa heewi. Djoum fotino diwde ɗo gile gile. Mi ɓooyi ɗum haalde dans les émissions, émission ngaji am fof. Mi arino haa ɗo, mi haali ɗum, mi haalti ɗum. Mais hannde, comme par exemple, to bannge faggudu, faggudu ngalu en e geɗe mbaɗe noon, hol activité ɓurɗo mawnude toon e Djoum? Ko ndema walla ko ngaynaaka, walla ko awo, walla activité ɓurɗo mawnude toon ko commerce. Hannde activité ɓurɗo mawnude toon ko commerce. Hay recherche mairie mo dañata e nder mairie mum, koye commerce o, ko ɓuri ko heewde. Mais mairie o ɗeɗo balɗe nen ummin waɗa sous forme de déguerpissement, parce que mbaɗi alerte ni ɗo e le 30, wonde yo sengaaji walla mbaaraaji ɓurtuɗi ɗi yo itte. C'est comme si ils font allusion e mairie ji gonɗi ɗo e Dakar, en njii no ɓe ngittirata yimɓe yeeyoɓe e damal butikaaji ɗum ɗo. Est-ce que ko ɗum aussi Djoum woni e gollude? Walla holko ɓe ngoni e ɗum? Aɗa anndi ɗum ko problème. Hannde e nder Djoum ne waɗi toon ete, woni vraiment mbaɗa tan ko, aɗa anndi ɗum fof ko alaa suivi noon. So tawi a ardinaama maire, a woni maire, a ɓadaa e population ma, a haaldataa e population ma, ko problème. Parce que maire ɓadaa e population mum, maire ɓadaaki population, ɗum woni goonga o. Maire so ari e nder commune, ko galle mum woni. Sen waɗa recevoir ko galle mum, so ummiima paari hooti. So naati e nder wuro ngo, so wonaa toon to won ma. Mi faamaani hooti o, hooti, ça veut dire qu'il n'habite pas Djoum walla hooti o? Ni aɗa anndi kay maire kam mo hoɗaani Djoum. E maire waawaa wonde Djoum ko ɓuri 2 jours, 3 jours. À part campagne, o watta ko ɓuri 2 jours, 3 jours e nder Djoum. Donc, et puis kadi yaltata. Ko galle mum tan woni, ko toon waɗa recevoir so paari, so wonaa maayiraaɗo tan. So ari yaha e galle maayiraaɗo, so jaali hooti gasi. To bannge chômage, chômage ne heewi e nder leydi Sénégal, mais également Djoum aussi wasata taw en jogii ɗen ɗon caɗeele. Ɓesngu Djoumnaaɓe, sukaaɓe ɓe ene cohli gollaade, ene cohli liggaade. Mais est-ce que hannde réellement aɗa yii darnde mairie o e on ɗon fannu? Eyi, konko le maire actuel, bannge chômage kam, o golliima heen ko feewi, o golliima heen ko heewi. Gila nde wonde kuddu, gila nde wonde ministère, vraiment o addi heen emploi ji keewɗi. Won emploi ji keewɗi noon e régime keso o, keewɗi kam, contrat ji mumen dartiima. Parce que ko contrat ji CDD nañño, contrat so gasi, c'est normal aussi. Donc, sa woni directeur keso, a Nawel, wona tajji konngol ma, holko saabi walla holko hakkille ma jaggi, wonde les leaders du département mbawa quand même hokkude sukaaɓe, ngannduɗaa ma, c'est des contrats ngannduɗaa ma ko CDI? Eyi, ɗum ko problème. Donc, ɗum ko problème. Des fois, ene waawi wonde e poste mo totteɗaa o, wona a waawata waɗde recruter no cohlirɗaa ni. Sahaa kadi, ne wona e haasidaagal kadi. Njaafoɗon kam e konngol ngol, parce que mi yii responsable keewɗi, parce que mi anndaa ɓe njiɗana sukaaɓe ɓe ndaña promotion, mbaɗe promouvoir, mbaawa dañde. Parce que hannde sukaaɓe ɓe, kala ko mawɓe ɓe mbaawi waɗde, sukaaɓe ɓe ne mbaawi ɗum waɗde. So tawii ko jaŋde nde nen ɗo, so tawii ko cagaraagal ngal nen ɗo, so tawii fof nen ɗo. Donc sukaaɓe ɓe ne manki totteede responsabilité. Ɗum noon kaalanmi ko gila sous gouvernement de président Macky Sall. Donc no fotnoo yaarude ni, no fotnoo waɗireede ni, sukaaɓe no potnoo waɗireede promouvoir ni, manki no feewi, no feewi, feewi. Surtout e département Podor. Surtout kadi e département de Podor. Donc ɗum ko caɗeele no feewi. Sukaaɓe département de Podor aussi ndokki ƴiiƴam e fof men. Donc ɗum ko caɗeele no feewi. Eyi, ɗum noon feewi. Par rapport e régime keso o, no ɓe mbaɗiri ni promouvoir les jeunes, ɗum ko yettere Allah no feewi. Sukaaɓe ko ɗum cohli. Parce que a waawaa wonde njanngaa haa para, pota gollude, njaha hankadi njiɗata tan ko ɗanniyaade, njiɗta tan ko yaade caggal leydi, parce que a dañaani golle. Donc suka moƴƴi ko so janngi paari, hankadi foti ko walleede holno waɗira tette, waɗe stage mum paari, so paari foti gollaade gollo. Ɗum noon suka fof yiɗi gollaade ko e nder nokku mum. Sa kala hay gooto cukalel ɗanningel jaangel caggal leydi fof wonaa e sago mum. Yaari tan ko parce que hankadi dañaani ga hay dara, hankadi fof yaha. Ngartu e emploi des jeunes, parce que mbeɗa sikki aɗa jogii heen solution ngaji, parce que ɗo paaɗa ɗo, mbeɗa foti jogii njorten aɗa foti waawde jogaade solution ngaji. Sen ngarii relation hakkunde ma e président Macky Sall, ka musidɗo Macky Sall, ka suko e ka suko gidiiɗo vraiment yiytinaade e laamu Macky Sall, parce que ndu Macky Sall yalti tan, a ɓoorni paɗe ma, ngonduɗa e muɗum, aɗa yaada e muɗum. Holko mbaawɗa haalande min seeɗa tan relation hakkunde mon? Mbaawmi ko wiyde ko adii fof ko yettere Allah no feewi. Son Excellence Président Macky Sall ko nde parti o fewnda tan, nde waɗa créé tan, en 2008, ko nden min ngari e parti o. Nden noon responsable uji mbeɗa sikka min timmaano 13 neɗɗo e nder département de Podor. Hol ɓen comme par exemple? Ko coordinateur Abdoulaye Daouda Diallo, ko Yetto Sow, ko Aissata Dia, ko Abdourahmane Kane, ko Maham Diallo, ko Bokar Oumar Sall, ko Vieux Bokar Oumar Sall, ko Moussa Thiam, honorable député, ko Samba Kane, le frère de Abdourahmane, wuurno ko États-Unis. Alaa fof ko waɗaani e doole mum kañum ne e nder parti o. Ok. Hay so tawi ko ɗon tan kaɗɗen, relation ma tigi rigi mbundi mbundo, parce que président Macky Sall vraiment aussi, yimɓe fof njii, kala ɗo yiima, kala ɗo tawma e dental, kala to ɗumin, omo haala o refte innde ma, ça veut dire que onon nganndindir no feewi. C'est que président Macky Sall ko min yiɗini mo hooram. No njiɗirmi ni le coordinateur Abdoulaye Daouda Diallo. Donc, konko président Macky Sall, nde min njiidiri, min pelliti amin liggodo en 2008, min ngalaano, min makko alaano intermédiaire. D'ailleurs ni konko waɗi mi présenté le coordinateur Abdoulaye Daouda gila 2008. Donc min liggodi, o wi kadi kala garɗo commune Djoum, liggodo e Nawel Thiam. Kala Djoumanaajo responsable kadi garɗo mo waɗi recevoir, o haalantuma ko haalam. Donc, ko yettere Allah noon, malgré ken sukaaɓe, mais en dañino oɗon privilège vraiment, parce que ko weltaare tigi. Min ndewi président Macky Sall, nde mi ɓooyi wiide mo noon, président, min de, minen ngoni pépinière uji, minen ngoni fof, min gañmi noon ko janngo e jam ƴetti en pouvoir, ƴetta pouvoir o fof, tottiya ɗum woɓɓe arɓe, mbaɗa mo municipalité ille. O wi kam, non, ɗum no mbaawɗaa miijoraade ɗum, ɗum hoto haalat ɗum. Mbimi, e ko mi kaalɗo tan, e no kaalirnoomi ni en 2008, ko noon Allah waɗiri. Donc, ko noon yaari. Mais président Macky Sall, so ko Allah, o wallaaka no feewi. So wallanooma, wonaa ni yaranno. Holko paamten e o wallaaka no feewi? O wallaaka, c'est-à-dire que kanko ɓe o sikkatno, surtout yaltuɓe jooni e parti makko ɓe. Ɓe o sikkatno ko ɓeen ko yimɓe makko tigi rigi, ngonaa yimɓe makko. E mi ɓooyi ɗum haalde e émission ngaji jawtuɗi, il y a 2 ans. Haali yaltuɓe parti de, mais est-ce que mi nani, walla kadi wonaa nani, mais c'est exactement ko ɗum woni. Parce que l'actuel maire de la commune de Ndioum, kanko ko apériste o wonno, mais il paraît ko yalti. Minen ni amin mbaɗi Avec tous les privilèges ko nganndanɗaa hoore ma président Macky Sall rokkinoo. Minen amin mbaɗi demandé hannde. Minen APR naaɓe wonɓe e commune Ndioum, amin ñaagii hannde yo parti o ƴettu décision sur ça. Parce que hannde min mbaawa, Cheikh Oumar Anne yaano koye liste APR, Benno Bokk Yaakaar, dañi gañi commune mo Ndioum. Hannde o ƴetti décision makko, o wi o yalti e APR. Mairie APR noon, neɗɗo noon dimo noon, oto fad haa mbiyeɗaa addu ɗum ɗo, ko an ɗum ɗo geɗal amen. Mairie Ndioum o, yo anndu koye APR naaɓe njeyi. Yo ruttin mairie o APR. Sa felti a oppi parti, kala ko faye parti walla kala ko parti tottu ma a ruttinat. Noon, on exemple président Macky Sall ko noon wonno en Fatick. Kala ko tottino e parti, kala ko tottino e temps PDS, hay passeport uji makko fof o ruttini. Ɗum woni neɗɗaagal. Aan jooni njiɗɗaa kanko kala ko tottano taw ummii e junngo APR yo ruttin? Wonaa ɗum njiɗmi, ko ɗum foti wonde. Ɗum foti wonde, ok. Ko ɗum foti wonde, wonaa ko njiɗmi ko de. Ko ɗum foti wonde. Mais so jaggi heen, o jaggi heen haa élection ngaji kam natti woɗɗude, ma min kacce junngo makko, min keɓta. Ɗum alaa caɗeele. D'accord, mon kacce junngo makko keɓton, te mbeɗa jogii njorto aussi ka candidat, so Allahu Laamɗo jaɓi, parce que mbi sikki aan pratiquement poɗɗa wonde candidat des jeunes. Inchallahu Rabbi. Min kaali, min kaalino ɗum ɗo henne e émission Pindi TV, quelques mois avant les élections locales. Parce que minen min mbaɗino liste uji amen pour yaade e liste uji élection ngaji 2022. Taw ko parallèle. Minen wonno choix amen, nde sukaaɓe Njumanaaɓe, rewɓe Njumanaaɓe mbaɗimi investir candidature am. Minen wonno objectif amen ko waɗde feere fof min njaha e liste Benno Bokk Yaakaar e liste APR. Minen min njiɗno ko yaade liste o, min nawa, min mbaɗa diriger liste o. Kono hankadi président Macky Sall en cikkatno hankadi ko ɓaade ko kamɓe mbaɗa ministre, kamɓe mbaɗa tan, il faut kamɓe ɓe totta. Cheikh Oumar tottama. Nde o totta nde, min mbino amin njaha banngeeji goɗɗi. Mais hawre parti o haaldi amen, min njehi min mballoyi Cheikh Oumar. Min mballoyi Benno Bokk Yaakaar, haw ƴettiri laamu ngu. Kono est-ce que donc ƴettugol makko laamu ngu kadi, est-ce que ɗesi seɓɓitaade seeɗa? Eyyi, malgré ko ɗum fof no eyyi, c'est-à-dire que hannde no ɓe poti, aɗa anndi ko woni caɗeele ɗe. Ɓe mbima ko laamɗo botaani ko batulu bonata. Donc no fonno, konko Cheikh Oumar no fonno toɓɓi, no fonno gérirde hannde commune o, e no fonno gérirde les militants de Benno Bokk Yaakaar e nder commune o, o gérerani ɗum noon. Parce que la considération, neɗɗo a tinat ɗum tinma, neɗɗo a wattorto ɗum. Neɗɗo, parce que minen ɗum min janngina ko ɗum min nganndi. Min nganndina ko tinde neɗɗo, wattorde neɗɗo o, haalde e neɗɗo o, diisondire e neɗɗo o. Enen ko ɗum ngannduɗen. E konko Cheikh Oumar ndo addi, ndo arinde e naatde e nder APR, ko ngun jikku o adino amen hollude. Min ƴetti kala ko min joginoo, min mbimo ko aan min totti. Min liggude e makko heen. Kono ni mi yehi haa ɓooyi, joomum heɓi pouvoir uji noon, fetti amen ko to, parce que hankadi ko noon laamu wayata. E jikke joomum ko Exactement. Eyyi, ko noon tan. Kono haydara, ɗum ɗo fof ko expérience, ko leçon ngaji. Min ngalaa heen kadi nimso wonande amen ko yowti ko. Kono noon, en wonanaani on nimso wonande ko yowti ko. Hakkunde ma e Abdoulaye Daouda Diallo, ko kanko woni l'unique, le seul coordinateur du département de Podor. Caggal kay, ɓayde kala gullannooɗo no wiye e wonde ko coordinateur walla ko takko coordinateur, hannde kam pratiquement woppi ɗum ɗon fof. Hannde ko kanko tan woni toon e relation hakkunde ma e makko. Abdoulaye Daouda Diallo, président conseil économique, social, environnemental, maire mbo Bokke Jalluɓe. E hol ko Abdoulaye Daouda Diallo, so ko Allah, konko e hoore makko noon o wiyetemi. Je me rappelle ndeysaan, ñande nde min njehi commune makko to Bokke to, to mbeɗa nawno toon sukaaɓe Njumanaaɓe. O wi hakkunde men Nawel oɗo natti wonde politique. C'est mon frère. O jaggirmomo ko frère. Donc ɗum c'est très fort. Ko huunde mawnde to yam ɗo. E mbeɗa anndi Abdoulaye Daouda Diallo, so tawii ko so neɗɗo ene yiiloo neɗɗaagal, so neɗɗo ene yiiloo neɗɗo tigi rigi, un homme d'État, gannduɗo ko yahata ko, to fof koyngal mum fof ne anndi ko yahata ko, ko Abdoulaye Daouda Diallo. E Abdoulaye Daouda Diallo ko neɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma, kala qualité mo cikkuɗaa nene neɗɗo walla nene juulɗo, nene makko. Machallah. Heewaani haala, haalata ko boni, yahata ko boni, ko feewi tan woni. Donc on ko mentor tigi rigi, mbeɗa weltoo min so mbeɗa haala e makko. Parce que won to min ndewdi to ngannduɗaa hoore ma, nde muusi muusi nde, e nde fuɗɗoode parti o, e nder département Podor, sukaaɓe ko ɗiɗo ngonnoo haa tato. Ko Nawel Thiam mo Njum, Amadou Thiam de Kaskas, ko Abdourahmane Kane de Diaba, donc e waaɓe noon. Donc ko nde muusi muusi nde, ko ɓeen ngonnoo ɗoon, e Ablaye ko ɓeen yiyatnoo. E Ablaye, min liggodiima heen, min mbaddi heen, min mbaddi heen, min mbaddi heen, haa Allah totti yimɓe ko totti ko, haa tolna ɗo. Donc Ablaye, c'est quelqu'un mo ngannduɗaa hoore ma, minen min ndiwti relation politique, soko Allah. Hannde wonde amen, wondude amen parti politique, wasde amen wondude parti politique fof, c'est un frère. Donc on ko mentor. Wasde amen wondude parti politique, c'est comme so mi faami haqqille ma, est-ce que alaa e régime keso? Eyi non, haqqille amen waawa wonde régime keso walla waasde wonde régime keso. Haqqille amen woni ko le coordinateur, minen hannde min ngoni koye APR. Min ngoni koye caggal coordinateur département de Podor woni Abdoulaye Daouda Diallo. E hannde kala ko wi. So wiyi amen jooni jooni hannde, hannde en ngoppi en payi régime keso min njahat. So wiyi amen jooni jooni en keddiima en keddoto. So wiyi amen ko to paaɗen to min payi. Parce que ko konko woni mentor, konko woni leader amen, konko woni coordinateur département de Podor. E hannde amen jaggi à 90, 95%, le président Macky Sall alaa mo foti tottude parti o, so wonaa Abdoulaye Daouda Diallo. So waɗi ko wonaa noon, mi waɗiino alerte gila e 2014. Mbeɗa waɗa alerte uji gila haa 2022, élection ngaji local. Président Macky Sall hankadi gumɗo so wuumi wumti ne foti anndude ko gite nafata. Hannde le parti de l'APR alaa poɗɗo jogaade ɗum, alaa poɗɗo waɗde ɗum dirigé so wonaa le coordinateur Abdoulaye Daouda Diallo. Ɗum woni goonga o. So waɗi ɗum, o fooya laawol. So waɗaani ɗum, parce que mi yiyaani hay gooto hannde mo jogii ɗo neɗɗo gooto mo, aɗa neɗɗo sa totta huunde tottotoɗaa mo kooliɗaa. Goo ko on o hooli, ɗiɗi ko Abdoulaye kala qualité ji mérite nan ɗoon. Ablaye hannde kañum tan haandi totteede parti o. Sen ngarti commune Njum, Ablaye ko kañum haandi totteede parti o, parce que o gollini ko parti o, komo foti waawde rokkeede parti o. Parce que omo jeyaa e ɓe ngannduɗaa hoore ma, mais 12 ans d'élection, alaa élection mbo perdi. Kala élection baɗɗo o, Allah hokki mo fartaŋŋe, o gañiima on ɗon élection. Njinnoomi ngarta tan seeɗa e jubbannde, parce que hojomaaji men ɗi nen ndoga no feewi. Woni comme par exemple hannde au niveau de la mairie de Njum, en njii comme par exemple jeu uji tokoosi gaddaaɗi toon et ɗum ko pour waɗde divertir sukaaɓe ɓe, walla ko pour wallude sukaaɓe ɓe haa mbaawa vraiment anndude ko nganndanɗaa hoore ma jeu uji gonɗi ga e Dakar en, ɗum ɗo en mbele ma mbaaw ɗum ɗumen. E aɗa anndi aduna neɗɗo yaarata koye jamanu. Goonga. So tawii hannde jamanu o hannde koko wayli. A yii hannde nden jogortoɗen ko téléphone ŋaaji ɓiiƴ ɓiiƴ aɗa ñoƴƴa. Hannde ko nii tan. Hay nayeeɓe hannde njogii tan ko peɗeeli mum ene petta. Donc ko jamanu o yaari noon. Neɗɗo noon yaadata koye jamanu. Hannde jeu ji baɗeteeɗi walla kala ko kewi ga e Dakar e ko feewi noon, ene foti yaade to men to. Ɗum amen njaadi heen. Amen njiɗi kala jeu ji moƴƴi, kala ko ene feewi, kala ko ene ɗum ɗo, emin njiɗi ɗum. Donc ene moƴƴi hannde e nder Njum, amin cohli ɗum. Nawel, so Allah hokki en sagoji men, paaɗen ke échéance uji, parce que en njii président de la République waɗi supprimé ko nganndanɗaa hoore, wi ene yiɗi waɗde supprimé ko nganndanɗaa Conseil économique, social, environnemental. Kañum ɗum ɗo, holko mbaawɗaa brosande men e ɗum ɗon seeɗa tan, en attendant ngartini ɗum ɗo? Eyyi, ɗon, aɗa anndi so a wii aɗa waɗa huunde, aɗa anndi kadi alaa majorité à l'Assemblée nationale. Ɗum ko haa wiyee boyi laawi nayi tan. Donc ɗum ko dogdu dow huɓeere yahata. Donc puisque mo anndi yahata, mbeɗa anndi tan ɓe njogiri ko système waɗde dissoudre assemblée o, ko ɗum wonno anniya o. Donc ko faya noon ko e élection ngaji législative. Législative noon bientôt jooni natti woɗɗude. Est-ce que aɗa yiɗi wonde candidat député? Alaa, mi sohlaani. Aan holko ɓurɗaa sohlude? Mairie mo commune mo Njum. Mbela aɗa heɓi, mbela aɗa pari, mbela financièrement, doole haqqille ma, jaŋde ma, fof ma, est-ce que ene pari pour ɗum ɗon? Eyyi, aɗa anndi mi wiinoma 2022 ko candidat ngonnoomi, Allah hoddiraani. Yaari no yaari ni. So Allah jaɓi élection ngaji paaɗi ɗi e 2027, inchallahu rabbi ken candidat ji. Pour yiɗde anniya men mo joganiɗen commune o, e faandaare men no joganiɗen foni commune o, e ko commune o golli e amen ko hamin mbaawi wonde ko min ngoni ko, amin jogii on jikke e yaakaar, so min ndariima pour tigi rigi no min mbaawi heɓirde commune o. Ɗum amin cohli ɗum no feewi. Amin nganndi kadi sukaaɓe ɓe e rewɓe ɓe ne pari pour ɗum noon. Donc base o politique mo Nawel Thiam gonɗo e Njum o, aɓen heen liggo no feewi, to Njum to e to Dakar to, aɓen liggo heen no feewi. Eɓen liggo heen haa no feewi, hojomaaji men presque ngasi haa laaɓi sel kuuɓi. Hol konngol ma ngol battindiingol, ngol ngannduɗaa hoore ma, surtout eeraango feewde ɓesngu Njum, surtout également e oɗo émission biyeteeɗo Ma Commune? Eyyi, ko yettere Allah no feewi. Émission ko émission baɗɗo fayida. Mi wiima naane e fuɗɗoode, min ñaagii Allah mbaɗen feere fof, émission o kam waawa waɗeede, naweede to commune aji to, surtout mo commune Njum. So no fuɗɗo, yo fuɗɗorto amen to. Amin. Amin njaɓɓo mon toon, amin. Taw ɗum woni maire walla hay jooni? Avant ni mbeɗa wona maire, inchallah, min njaɓɓo mon toon, min kolla mon wuro ngo. Parce que il faut ko min kolla mon caɗeele wuro ngo, mbaawon anndude caɗeele wuro ngo. Wuro ngo ne heewi caɗeele noon. Caɗeele haa mbaɗi leydi, mairie dañata, heɓa, gollata ɗum ko pellital, mairie gollata ɗum ko darnde, mairie gollata ɗum ko présence. Goonga. Ko ma ngona e nder wuro, nde mbaawa yiide caɗeele wuro, nde mbaawa régler problème wuro. C'est vrai. Sa wonaani toon, a daraaki toon, a waawaa régler ɗum. Donc, no ko maire gonnooɗo ɗoon o, walla maire gonɗo ɗoon o, o alnaa ɗum jot. Ɗo jooni o natti wonde gouvernement, o natti gollaade hay dara. Ɗo fotnoo tan ko wuuroyde Njum. Mais o waawaa. Parce que amour Njum, amour makko e Njum ko amour politique tan, amour dañal tan woni ɗoon. Hannde so o alaa kaalis, o waawataa yahde Njum. Minen, min hannde 2 mois et quelques, ngartumi ko semaine passée. Lebbi ɗiɗi, min e gallam, ɓesngam, minen fof min ngonnoo ko Njum. Jinnaaɓe amen toon ngoni, sukaaɓe amen toon ngoni, minen ko toon min nganndi. Min nganndaa to wonaa Njum. Min njiɗaa ko wonaa Njum. Ko Njum woni faara amen, ko Njum min njiɗi, ko Njum min njiɗi waɗde kadi développé. E amin njogii kadi surtout e laamu kesu ngu ɗo ngu ƴetti ngu, surtout ko faati e développement industriel. Amin njiɗi waɗde industrie mawɗo e nder commune Njum. Amin njogii heen anniyaaji haa mbayen leydi. Mbeɗa sikki min ngartoy heen e ɗiin programme uji haa ɓeyɗon faamde. Donc ko yettere Allah no feewi. Mi waawaa gaynude, mi waasa yettude mon frère Abbas. Donc en ɓooydi. Donc darnde ma e cuusal ma e fofof ma, amin nganndi. Emin njetta kadi gardiiɗo galle o, amin njetta kadi technicien ji fof, amin njetta banndiraaɓe fof, amin njetta kadi base politique Nawel Thiam, daraniiɓe mi tigi rigi, rigi, rigi e nder Njum, daraniiɓe mi tigi rigi e nder Dakar. Amin liggoo heen noon no feewi, holno min peeje e peccorde, huunde ko peeje tan, holno min mbaɗirata feere fof haa min ɗumin. Kala jiɗɗo noon jeyeede e liste uji député, ma min ɗoftuma haa dañoya ko cohluɗaa ko. Mais mairie Njum kam, baawɗo maɓɓe wonde fof yo accin amen tan. Tan, kono faw ɓen juuɗe moɗon. Eyyi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, gasi haa laaɓi cer émission men Ma Commune, njadduɗen heen ko musidɗo tedduɗo Nawel Thiam, ko musidɗo e président de la République Macky Sall, ko musidɗo e coordinateur département de Podor Abdoulaye Daouda Diallo. O holliti yidde makko, o holliti anniya makko e commune mo Njum. Banndiraaɓe Njumnaaɓe, onon njeeɓa en, donc itte baawal mon, cuusal mon, dokkon ɗum Nawel Thiam, ko dariiɗo tigi rigi ngam yiɗde ɓamtude oɗo commune. Kono noon en ngaynata so tawi, parce que kala ko njiɗa e aduna ene waɗi réplique. Donc so tawi mairie de Njum, ko maire, le maire kañum en personne walla yimɓe muɗum kala jiɗɗo waɗde répliqué e ko Nawel Thiam haali ko, bisimilla muɗum. En tout cas, Ma Commune nan ɗo, wonan ɗo ko yimɓe fof. Donc musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonno émission men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haa laawol gongol.